Khalid, arah. Kuni. Walau sedia, Khalid, orang ada hal mana? Lah ni cuma. Kuni. Walau sedia kita nak orang menjadi buat awang-awang yang nam farmasi oh, cuma nak kembali para. Walau sedia orang ini ni bofus. Mana yang apa masih ni? Khalid, amanah farmasi buat kan buat dah. Wah ya. Wah ya. Kali disuruh yang beli perang orang dena ni mus. Wah ya. Min kata orang terwaya yang tuan yang demi ya ini nena. Rumtak matur kudi. Ay rumtak majas dena ulema. Anu ni bab anu ni rawam. E kontak mi ko ma. Gilan jipi na hajun. Ni nama. Alahan ko nyoba takam. Ko wana ya am hore ma. Ala ko. Me aku adu do kajas suka hukum do. Sabo kajas do. Kumi sabo ka rawana tiga. Aran kumbian ma. Saya ini mungkin ada biji, wala mana saya wala aja hati waya gor. Nanja mau pinggir, dan kita yang mau pinggir. Ada nela mau tunjita, wala min mana do ada nela kemana ni? Akan kan kahal mau kulu bawa dalam, kan min mahatun, kan dan juga mau pun dan min ogal, kan yo mau hauri, hai bama, kai hicikam, suminali rumah an bawa dari karakam gol. Lumayan aku bama, mayar dan Bibir apa? Min minta maya ni guru gala bam. Min ko gala bam mun. Ganda. Tak majas na ulema, tak batur ko de. Jika ada dari mereka mo gala bam, wala ya turki to rawan. Waya ya aduna nani yasma. Ay ko fiel ma ko amaya nani yasma. Ya. Jawuni kan? Badai tampil. Jam tan alhamdulillah. Morna alhamdulillah. Jam tan ni. Jam tan ero bale de manja fa an fe mo eriga. Hakki ala hen ya. Ay mo na jodi. Joni kam be so munu ko leelani on koy ngal leer wallahi ala aran jolat ko mi keñi set ko no garno do yewtan dem ko jam balo baba kala tan ngam dido dumunnaji mi iwrata mo nan mi iwrata mo ñaam so mi haali bone ko jam so mi haali jam ko bone ala fof kala ko kalmi fo waɗat hen ko ñamo kalmi fo waɗat hen ko ñamo joni mbirmi mi ar mi yewtan ma gila o arti ha joni mbima mi iwratama nano mi iwratama ñaamo min gardi noon ha sabba ɗon mbimi noon mi ar mi yewtan ma alhamdulillah yasin an kam gueɗe ma mi fijirta ɗum ndax sa arani kom jungo ma no ata enen dendi anani ko mbaɗanɗa kam ko yasin dewgal ma feewa ɓurni kam ɗum de de comme no mbimami ni tan mbimami omona wonde ñaadde saha fof kam amin ɗum kono golɗo lawol kam ko arti ko mi runki tan iwrudemo nana walla ñaamo eyyi joom galle ma noon woppani hoore mum o woppani hoore mum de faami ɗum wona neɗɗo ɓolo de nda ko pawmi dow makko ko taw ko neɗɗo ɓolo wonno mayide subhanallah ndax ne teddi sa yi mbaɗa waɗa omo yitta wona neɗɗo ɓolo de aɗa no mbatten sa yeehi galle noddam sa yeehi galle noddam eyyi joni wadde gacca hen hakkille ma min mi yaha mi yiiɗa ɓoyde ɗo joni ɗo e balɗe ɗiɗi walla balɗe tati mami nodde sallah jeli gacca hen hakkille ma inchallah anani ndax kawisaji makko kam mami waala hen eyyi anda noon so tawi mbiɗa heeɓa artude ko ɗum ɗon noon caɗele hay sa arani noon an kam noddam tan eyyi sallah hay sa arani noon mami noon
mami no sala wallaahu yaasin so nanngimo o ɓoccittaa koy mami no eyi kay joni mbaɗi yaasin wofmata ko ala an ration gasan taw eyi ko an jeyi ko an jeyi yaasin ko an jeyi yaasin yo allah waɗema barke Allah jarama Ibrahima woppu hoɓe gonɗo aɗa jurnoɗa bisimilla ar wad arno bagage uji yero haala kaaliɗo yero haala kaaliɗo min mi wona giƴi ko mi hannanma tan Aisha holɗum haala kaaliɗo min mi wona giƴi mum ñin mi goya haaldu mum walla mi hirtat ɗum e galle hay goto ittata holko waɗma Aisha boji made mbiɗa foti noddu has kaaliɗo min ma jiiɗani yumma baba mi jibina ɗum min nela kaaliɗo yo yahnam bitik ala ko kaaliɗo yeddani kam ko wona sika yiɗi mo nelɗa yahillo e gorko nden ɗon ɓinguel nela ɗum ena kam noon foti wiide so on nenadimi komin e owomo kala no kaaliɗo wayi ana yaymo onon acci ɗum hen wayi min mi rokkata ɗum sabu hay janano goto susa wiide mi noon kaaliɗo mi jibina ɗum e ko dañmi ko mum guila fuka ha joni kaaliɗo alaka oto mettin bernde ma oto mettin bernde ma woppu bojji ma ɗi keɗoɗa no feewi kaaliɗo a yi hay min bamum komi goppuɗomo est ce que min mi meeɗi wiidemo yiilo e gorko mi meeɗi wiidemo ya galle bamma mi meeɗi wiidemo noon Aisha a meeɗa wiidem noon sabu susa wiidem noon min ma enen jiiɗi reedu wotudu no jibinɗen way kaaliɗo suko darima ina mi wiya ni ɗum kam muusi ha go yeeso Allah sabu kay janano fotno darade wiya kam noon kaaliɗo ɓorto kosngal tuuba mum o yana e dow mum o lappo ɗum ha foof en tawa ɗum hen kaaliɗo daro ala ko heddantami ko wona sika yiiɗimo nelɗa ya yillo joom galle ñaña hen ɓinguel ni a ɗum après nela ɗum kaaliɗo no fotimi noon wiide o hersani o hurani o jombani way mo andu foof ko gonga alani ko ñagontuma ko ñaganma oto ɗum muuse woppu bojji ma de kaaliɗo ɗum fotani waynudema hay yummum kaaliɗo fotani waynudema galle oɗo ko galle ma sa nulimo o salimo woppu ɗum ɗon déjà aduna makko koko boni ha pari très jeune a ala meccal jangde ma woddani ala needi a weldani e bamma so wona yumma tan aɗa andi on aduna makko boni ha pari hoto kaaliɗo woni kaaliɗo woni suudu makko goɗo hande mi waɗamo ko boni ha yumma ko yiyata mi waɗamo ko boni e mbe silo ala nafoore nafata meɗe seli wona mawɗo mi yettere Allah so wona yewnudema kono an yewtannoma e lawol ngol saahaji somi yewama tan min ɗonduma ayi wadde elle ko noon wayeyam effectivement ko noon wayeyam Machallah. meɗe seli wona ko hande da Allah hoddiri en joddani carrément joɗɗen jewtiɗen c'est normal ça fait 6 mois min jokkodira kadi ko gonga e ɓe mbi jokkodiral so juuti tan ma taw ko gonga et puis mi meeɗa nande e dande ma kene waɗami frustré raison pour laquelle mimi alay saago mi yettoma hande c'est normal ko gonga mais annene ka neɗɗo moƴƴo ko gandumami ko gonga hakke hande lebbi jeegom eɗen kalda guila oɗon jour tan no mbaɗɗa kam déposé nde ko hande Allah hoddiri kadi en jiidir mais mi nimsitani haydara ko gandumami nda yaro ka gorko moƴƴo ala kala ko yilete e gorko moƴƴo nane maɗa ala ko kata no ka gorko moƴƴo franchement parle kalata ko ana jooɗoto tan bon min hay wona haydara sah wona kalis wona haydara mais conseil o tan no weeli kam a anda kam mi andama mais aɗa teddi hande sinno ko sago maɗa no worɓe ɓe mbaɗat hen gewita kam hande premiére raconte janggo tawam ɗo auberge naggam janggo tawam hôtel naggam ɓawa janggo tawam ɗo mais ɗum ɗon foof a waɗani hen haydara aɗa teddini kam aɗa horsini kam
te aɗa waɗi respecté debbo ɗum no weli kam. Pour min debbo ko sexe faible foti ko wallede gorko waɗani fottani wadde profitde e dow debbo sa wallanimo tan a fottani profitade e makko sahaji noon waji ɓe no mbiya les belles femmes sont des jouets pour les hommes. Ah oui, c'est vrai. kono an belle femme o an andata hoorema Ko gonga labɗo Ceerno. te kadi mi yi mi teskiti e jokkodiral amen aɗa andi hoorema mi meeɗa nande e haaloluuji ma un profiteuse Merci. une profiteuse du moins Merci. mi meeɗa nande e nder haala ma aɗa haalnami haala mboɗo yiɗi ɗum ɗo comme une femme matérialiste Merci beaucoup. ɗum ɗo fof mi testinima hen Merci. donc so taw aɗa wiya min moƴƴere nde koye ma woni et puis Zara c'est normal noon aɗa andi Allah waddata yimɓe Ko gonga labɗo ana Ceerno. waɗani choisir pour andudema minnene mi waɗani choisir pour andudema Gonga labɗo Ceerno. ɓe mbi noon haalpulaar no wiya noon yimɓe ɓe Allah waddi ɓuri yimɓe gadduɗa ko neɗɗo Ko ɓe waddi koye maɓɓe gonga. gasi ko Allah waddi men Ko gonga. mi wiyata komi moƴƴo kono ɗum mboɗo mi ƴeewa état kono yeeso noon daɗani guite Ko gonga labɗo Ceerno. Ah, Min dal kila nde ngandumami mi nimsitani hen haydara moƴƴere maɗa e fofo ma mi heɓɓat ha téléphone am sona mi yiya hen nimo inde maɗa ɗarnam nde ɓuuɓat gonɗa koye toñƴami no mi toñani gonɗa koye toñƴami billahi ɗarnam nde ɓuuɓat Allah noon waddi machallah ɓe mbi ko mbiɗa nani ko tan inchallah. alhamdulillah alhamdulillah woto andi comme no mbirunimami ni tan garnomi pour andude galle o andude nokkude Gonga. par ce que temps o kadi heewani no feewi C'est vrai. pour heewi liggey no feewi no Ko feewi gonga labɗo Ceerno. peut-être je sais pas je pense que samedi prochain moƴƴi Samedi prochain. aɗen ɗo so taw noon wonko joguiɗa ala probléme Non. so taw Min, kadi ene ala- dérangement kadi ala jamais caɗele de goto la vie. o samedi Min mboɗo daña temps kande- so taw kadi a waɗa haydara peut-être on peut se voir peut-être min mboɗo kande cohluɗa kam fof je suis disponible. alhamdulillah Ala probléme hay goto. alhamdulillah Mi weltima no feewi. min ɓuuri weltade Darnam nde no ɓuuɓi hannde eli tan ka ɗettuɗo classe nano min ɓuuri weltade sinno ko saga min ñalla ɗo ene min ñalla yewtidde ɗum noon ɓuranno kam joɗɗen seeɗa jewten. liggey yo tagui Men jouro faamima. mbimi tan yomi jengɗo hen Aha. min jindira par ce que c'est normal aussi kadi 6 mois wona 6 jours aussi On a 6 jours. donc en mbawa continude tan amin jokkodira C'est vrai. dow téléphone tan a wawa andude hen neɗɗo o gonguiro e gonga donc c'est normal kadi mi ara min gandodira mbiya kam en chair et en os hay so taw min jinirno Ko gonga. donc voilà quoi Ko gonga. Te ko ɗum tan Allah waɗi. Te ko mbaɗata ko mbiya ko mijotonomi ko tan ko ɗum tawmi e maɗa. Machallah. Te sympa franchement parler mi weltima. machallah merci beaucoup wadde mboɗo mi lawa aɗana yaha ƴewmbe ɗum fuɗɗi e yewede sax ɗum non arrête merci beaucoup mi weltima no feewi. min ɓuuri weltare min ɓuuri mi weltare weltima no feewi merci e sokkude jeeɗen ok